E haray nde nokkuure nde wonɗen ɗo, ko ɗo wiyetee Zul Hulayfa. On tini senngo ɗo ko juulirde nden. Ko ko wontiri senngo nano meɗen ɗo ko hurgooji waɗaaɗi ɗin fii ka e yimɓe ɓe looto, e fii ka ɓe salligoo, ɓe ƴetta ihram on, ɓe horminanoo umra on. E si ko hajju on kadi, wa kadhalik, ko non kadi hajju on kadi ko ɗo horminantee. Wonande iwruɓe senngo ka meɗen. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam no jeyaa e kaawake maɓɓe, ko Allah waɗi e maɓɓe, ɓe sennduno aduna on ka hajju e ka umra. Ɓe senndi kontinanji ɗin. Ɓe sappi aduna on, ɓe sappori ñaamo, ɓe sappori nano, ɓe sappori funnaange e hirnaange. Ɓe maaki yimɓe Yemen, ɓen ɗon yo ɓe horminor senngo ka wiyetee Yalamlam. Ɗon ko nokkuure woɗɗitiinde Makka wano kilomeeterji 100 e goɗɗum. Ɓe maaki yimɓe Maghrib, ɓe sappori ga enen iwrooɓe Maroc, haa meemoy West Africa. West Africa ka meɗen, Lagine en, Sierra Leone en, Liberia en, Sénégal en, ɓe maaki ɓen ɗon yo ɓe hormino ka Zul Hulayfa. Nokkuure nden kadi no wi'ee kadi Abaru Ali, boyli Seydina Ali. Nde ɗo nokkuure ko nokkuure nde Nelaaɗo sa sallam horminiri waɗugol ɗo nokkuure horminorde nden fii hajju on e umra on. Kala arɗo hajju ko ɗo horminotoo. Ko ɗo on tigi naatata, o ara ka boyli, on tumannu, fewndo ɗo ko pompiiji, e o looto, si o yiɗi, ma o salligoo, o ƴetta ihram on, ɗum woni conci daneeji ɗin. O waɗa conci daneeji ɗin, wonande duhiiɓe ɓen, haddaare nden e waanaare nden. Hara concol ngol hay nokku alaa e maggol ko ño'iraa meselal. Hara hay nokku ño'aaka meselal, tuuba kadi hara alaa ley. Si tawii ko sonnaaɓe ɓen ka hajju, wona roobo maa burmuus daneejo e haddaare maɓɓe nden. Amma ka umra ɗo, ɓe waawi wattaade kala conci kamɓe sonnaaɓe. Donc haray ko ɗum hewtini en ɗo, ko nokkuure horminorɗo nden ni. Eɗen faljita jama o moƴƴa. Kala iwroowo senngo ka meɗen, ko ɓuri moƴƴude, yo taƴu billet, so réserve, yo réserve place fii naatirgol Madina. Awa, si tawii kadi o naatiri Jidda, ko ɓuri e moƴƴude yo ƴettu ɗon oto ara Madina, hara ko Madina ɗo iwri, fii wota o woopu miiqa o. Fii wota o woopu miiqaat makko on, ɗum woni nokkuure horminorɗo nden ɗo. Tonngoy kadi, si tawii on tigi iwri wano Éthiopie, si ko wano Éthiopie nin ka weeyo ɓe hollay. Ɓe inna wonde en naati e nder miiqa on. Ado avion on jippaade. Ko ɗon on tigi horminotoo. Si on tigi falji haa naatoyi Makka, o horminaaki, alaa no o gollira umra makko on maa hajju makko on. Donc, ɗum waɗi haray enen ko ɓuri en moƴƴande, ɓay Allah waɗi aéroport no Madina, yo on tigi wakkilo naatira Madina. Amma si o naatiri Jidda, yo ƴettu oto direct o ara Madina, yeru ko Allah muuyani mo woo e ziyaaraaji ɗin, o waɗa ɗin. Ɓaawo ɗum, o rewa e ndee ɗoo nokkuure o hormino, sabu horminaango ngon. Ihram on ɗoo, ko tugalal e tugaale umra ɗen, ko tugalal e tugaale hajju. Golle umra ɗen, si iwii e anniye on, ko ƴettugol ɗi daneeji ɗoo, e wanngoyagol laabi jeeɗiɗi ka suudu Kaaba, e waɗoygol ngol sa'ayi on hakkunde Safa e Marwa. Amma ka hajju, on tigi habbo ayyaamu tarwiya on, so waɗii umra makko on ɗon, o yiltitoo ka hôtel, o itta ihram on. O habbitoo, si tawii ko tamattu o waɗi, o habbitoo jeetati on, o yaha non o fuɗɗoo golle hajju ɗen. Haray ko ɗum woni nder ton. On tuma non, si tawii ko arɗo hajju, tawi o waɗi ihram on ɗo, o naatiri Makka umra on, hannde kadi ko nde horminande ɗo o continuoyta ka hajju. Ka hôtel makko ɗon, ko ɗon o loototoo, o salligoo, o waɗa ihram on, o yaha Mina ñande jeetati on. Donc, golle ɗe na golle sattuɗe, si tawii on tigi heɓii ko anndina ɗum, ma o heɗike annduɓe ɓen. Yo Allahu tabaraka wa taala okku en faamu. Jooni en yaha ƴetten ihram on, si en ƴetti ihram on, ɓe ɓeytana en seeɗa, ko ɓeydi ɗen kon, feƴƴen Makka. أيا شهر منا عليك السلام، كذاك التحية والاحترام، بترك الأذايا وفحش الكلام. أيا لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Haray kontinugol yewtere nden, jooni en yehi en waɗi ko sharia on ɗaɓɓiri en kon, laɓɓintinagol ngol, ƴetta ihram on, ɗum woni ɗiɗo conci daneeji. Toujours en anndi ka nokkuure meɗen ɗo, ka miiqa, senngo enen iwrooɓe ka meɗen ɗen. Miiqa on ɗo ko Zul Hulayfa wiyetee, woɓɓe inna Abaru Ali. Haray ko ɗo woni horminannde nden. Gila ɗo en naati e golle umra on. Gila ɗo on tigi ko yo reeno. Feɗaango a heefotaako. A ittataa feɗaango. Reenoɗaa kadi e ŋaañagol wano puƴoy maa guringil ka tawata sa ŋaañi ko ƴiiƴa yaltay. On tigi wattana haqqil kadi e peggale ɗen kadi, hara on tigi feggaaki e tewaare, feggande barminaynde. Maa on tigi ɓora leeɓol e leeɓi mum ɗin, woni ka waare, woni ka sunsunkooji, woni ka hoore. Haray wattana haqqil e ɗum ɗon, inchallah. Naatiroya Makka ngo ɗo labbinaango. Labbinaango ngon ko labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. On tigi daroowa ɗon. E ɗo hiɗen naatude juulen darɗe ɗiɗi. So juuli ɗee ɗo darɗe ɗiɗi, alanaa on tigi ton du'aaji hertinaaɗi, wiyaaɗi ko ɗii ɗo waɗetee, maa aayeeji hertinaaɗe, wiyaade ko ɗee ɗo janngetee, ɗum alaa ton. Haray on tigi no waawi du'aade, holla Allahu tabaaraka wa taala haaju muuɗum, sabu neɗɗo al mu'tamir, wonɗo e nder umra maa wonɗo e hajju, ko jortaaɗo hajju mum, du'a mum no jaabi. Haray sabu ɗum, kala nokkuure ka on tigi fewndi, no waawi du'aade, tentinii du'aaji torooɗi yaafuyee junubaaji, e ɓantaneede darajaaji, e arsikeede battane moƴƴo. E moƴƴereeji kadi ka ɓeynguureeji e ka ɗaɓɓereeji kadi, on tigi no waawi waɗde ɗin du'aaji kala ka o fewndi. Kono wiigol ɗee ɗoo aayeeje, maa yeru ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo juuletee, ɗum hertinaaka. Haray en torike Allahu tabaaraka wa taala, yo Allah newnan en ko heddii kon, o hewtina en ka suudu makko hormanteeru Makka e jam, o arsika en gollugol golle ɗen, ɓaawo ɗum o hewtintina e meɗen kadi e jam. En torike musiɓɓe meɗen wonɓe ka yaasi e wonɓe nder, ka leydi meɗen, kala mo Allahu tabaaraka wa taala yanjani feere, yo wakkilo, yo yacco. Sabu ɗum ɗoo ko ko laawotoo, si wonii nayewu ñoƴƴidii on tigi e ngal ɗoo gollal, kara an o gollirta ngal. Si baasal kadi lontike ngalu, ko kara an on tigi waawata gollirgol ngal. Si mayde kan ari, haray lanni. Mi anndintina en konngol Ceerno Sammba mo Mbeya, ka ɓe maaki mo fodii nimsay tuma mayde adii. Sabu nimse ko ɓaawo waɗirta ɗatal. O fodii waɗugol ko moƴƴi, heɓii feere waɗugol, o fodii o waɗoyay, o ninsay si mayde attike. Ɓe nganndi noon mayde kañum, si tawii nanngii goɗɗo, ko o ninsaano kon fof haray laawike. Ɓe wii ninse ko ɓaawo waɗirta ɗatal. Idan haray ko e yacco, e daroto ɗo, continue golle ɗe. Kala ko marɗon iskal, hiɓay e nder muɗum, on lanndoto. Ko mi anndi kon, inchallah, mi udditay en e muɗum. Ko mi anndaa kon, haray kabinji karamokooɓe no waɗa ga. En wondi ga kadi e karamokooɓe meɗen mawɓe e leydi ndin ga kadi, iwruɓe ka meɗen, en hewtay. أيا شهر منا عليك السلام، كذاك التحية والاحترام، بترك الأذايا.